Bandirabe Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Hande non ko nyalawma e der nyalawmaaji. Hagillaaji ne keeti tulde wuro rewo. Holko dilli ton ko tulde wuro rewo. Jibinaado do ne wiya Musa Demba Hamandundi. Musa Demba Hamadi Samba Harma Ali Mor Gaisiri. On wiyete Thiombe. Wolko nyamli gorgol. Nde won non ko do no jibina e capital regional wuro wiyete ngo kay haydi wuro teddungal gilay farmbal meñi ta cinchu do ngo farmbal hamadi alarba ali julde biran. Kono so Musa Demba dofti odo region e gandal mum e mbawka mum besngu kaydi ene yidi rutude mo teddungal nyande lo 15 e nyande lo 16 7 mois en 2022. Eh bien, je vais vous dire que je suis malade quand je suis bandit. Je suis en train de me faire un peu de temps. Quand je suis en train de me ndaw ko heewi teddungal ndaw ko haande teddungal e chudari tulde wuro rewo so tawi neddo ene rokede yo roke ko haandi Musa Demba Hamadi Samba Harma Ali Mor Gaisiri. And this is a very big thing to do with my homage. How can you be a whole gollema, a whole darndema? Men and men be a cobenjarama, your Allah, your bit to Dungalmad. How does I want to farba sali cire, bocar cire? Your Allah, Hoku and Hauru de Hene on Nyalauma, Edin Jamaji.